Hadi gila yo ada bayna wa ya darto da. Ene. Misiki ande da hori. Ay joni a jokkio bappirawo ma do zakko bujo ne. Ene taw kerno nyanda hay dum to foppo. Ene kerno ko yongol wonda. Ma be jogi jide ko yongol. Ay giti ko yongol wonda. Kerno de warna ci pude karam ko ma Karam ko ma be ni wada be jambo suma la suma on fe. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kerno a wii a juulata a wii a jangata a wii a horata Kerno mi hulanima ndaaru femborde firawna feeɗo soro amen en ay ɗum annaki ne Kerno a hulata hersata sumata ɗeɗɗota ko bappirawo ma jokkuɗa ne Kerno mi ɓiraɗo to bappa maɗo ɓay joni gila Mamadou kenda hewtiɗo enen ɗo en acci famodirde Kerno mi wowlata hay fus a watti hoore ma ɗo joni wasi koko faɗɗa ko watta ka nder galle a hulata a hersata sumata ɗeɗɗota Babe wade do mi agoto ñatto Allah e baɗe ma nakkasima on no mettanma on no a janɗiɗe joni koye gore joni susta wiide go a wiya e sappo kono mingata ni maayi ɗum ɗon no mettanma on no in koye burumta kasa e wuppa sekko en habbata en woodira si Allah jam Jitoro Allah sandange be no fiddi e mo be ko kafir ko kambe duwa yini ida hano sonkana yimbe no piya yimbe no irom kude ala no nanu yaltira de galle mi ha ko mayo yo mi yako kondu wadi cerno Jitoro hakkunde ngal kondu wadi ande kadi luba gollo yimbe kambe be anda dum do galle den fo mo goro be nanda luba gollam dañ wada be ko écoute ko bammagoy mais ko awwoni mo jalande hande kadi wona a bobo a andi wadu ko falada a andi hande da wawi gollande hoore ma hebana hoore ma Kerno feƴƴade joni ko karama koma e netto Allah e balɗe ma ko karama koma e joni feƴƴu nde wayna yade ko karama koma a ñande be ko ni probléme o ala yaade hande o ala yaade ndañande ko piwɗa ka hande piya min do konto tippuɗa sira wiya wiyata parce que wala yaade na bobo pourquoi piyon il est fatigué andi ko ɗum watta an tigiri taw woni hande lewru suuma yew jango ko julde an ha jonɗa felpiɗo hay wotere a heɓali hay hoodugol suuma andi kon ɗum waɗi min emo horata mi wondata e suudu min e keefeero geddo mi wondata e suudu ɓay a juulata a jangata fof ko joɗa goɗɗo ƴettugol livre woye jangugol a faami awa moɓu bagage ma o jaltanala nden ka min a wawa tan wadde ɓiɗɗo an on kokomi faala kon ko ɗum ɓiɗɗo an on ko ngol laawol ɗon o rewata ngol laawol o rewata a faami potto ko haka dimbal potto ko haka mani min a arrangeant ça andi parce que mi falanoma ɗum depuis le début mais mi heɓanno mi yara bon hari la respecte ma ko a grand frère am tu vois mais joni no mettanma on min mi memama min mi haalante woni e oɗo silam falas mi yaari mi naɓoraymo naɓoramo min on noon ɗum ko siko an heɓimo ɗum ko siko an heɓimo e to ko watata lan ko ton fils c'est mon fils awata ni feetude a ala mo memude ɗo mi naɓoraymo silam faala awa yiye si ana waɗa ko ɗum mi wowi awa joni mo bagage ma on yalta ɗo ko min darni ɗo ceerno ne t'inquiète On va régler ça, ok? Je suis là pour toi. Voilà, il me dit que Jitoro sonko bimbi sonko kekiɗe fils, il faut que je rentre. Tiens, mi yahay me haray na takkoma tu vois ko ɗum woni sowa papama ene mamadi kene waɗi koko mi wi kon ɗo soobe na ɗum falɗa c'est ça que tu veux kene min na samba kala mi woni kene wona samba kala mi woni ɗum kene anga andala ko hande fuɗɗiɗa ala yiide gilarɗa ɗo Mamadou andi kon ɗum waɗi ko samba kala mi woni an kadi sa yii miɗo wadde ɗiɗo piiji fof kota jama on no andi ko en julɓe
afami sidi ari be tawi ma do ange biddo am no hidon nyaamude do harayno hersinanilam min ki to mi andi ne bi ko wonda leyde porto ko seeda on tigi wawirta ayo min kadi ko o bajjo mi mari me ko to e ko hande si amayi to an ande anga ziza la woni min na min neddo bondo ko woni mi wawata mi do andi abona hande o ko biddo ma ko biddo an hande mi yatamo wona an les mi ndara moy bondo ko gonga bam jonno an ko an wawi lam wallitade si iwi yan hande o paykum hare ko juude ma o woni an kadi wata wadan dum fi Allah wata yahirni fi Allah mi jeejima andu koye nene goto ko am pete mi suti ko ono dodi do mi holori hande suudu e yaasi nene goto an kadi faamu dum mi jeejima yande ko an woni nene goto am goddo wawata en sendude hande goto wawata en sendude yande mi jeejima boba yande mi jeejima taw joni mi yeltike Deko no mi ala ya de jo. Men ala buri ma menen do di do kay. Men ala buri ma. Andi hay sa wulla. Ta wullu. Okay. I wona I do. Ala je. Ko ene. No. Si tu es intéressé de compte YouTube, l'ouverture du compte, appelle ce numéro. Si la fois la compte YouTube ou de chanel, hara heba ngodi, ka YouTube ankadi, wala ko zerna ma compte ma noddu e numéro jabo himo mari WhatsApp o wawai kumpondirde.